bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata hande ko aljuma balɗe 15 e lewru dujal hitande ujunnaje 2026 bisimilla moon e hayangoji men roɓidow moon jaydeji dey arti hande gam tongande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e nde ɗo ñalande jaydeji ɗi foof dey no ɗi didorno hina wayno de ɗi mbi ko kala mbo foof en tuuti leppa non ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage te kam hina wayno jorɓama hondu saabu hina waɗi rapport gimmiɗo to gonɗon sengo de rapport o de wi ko koppareje kewɗe ɗe ganduɗa de heɗe ndewi hakkude on ɗon ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage hakkude mum e LBA ɗum noon ko koppareje ɗe ganduɗa de ko kaɓirɗe demreteɗe ɗum fotno soode hina wayno tigui jayde le quotidien windi ko rapport subvention du matériel agricole la cour des comptes épingle la LBA et la DAGE du ministère de l'agriculture et de la souveraineté alimentaire et de l'élevage hina wayno tigui tigui de jayde le quotidien isdi hen que la cour dénonce un défaut d'audit des recettes reversées par les bénéficiaires hina wayno noon ɓeɓe ganduɗa kamen tigui keeɓiɗen ɗon kaɓirɗe demreteɗe de koppareje ɗeɗe ɓe mbiruno hay goto ƴewani ɗe hay goto yurnaki ɗe ha taki hina wayno wonɗo ɗe natnaɗo ɗe potano natne e wiide jayde le quotidien non tigui jayde le témoin quotidien gonɗiniri ɗum saabu wi ko dépense sans justificatif et fonds immobilisé hina wayno tigui tigui de wot koppareje ɗe ganduɗa de ɗe natnama e nder cotgol e jeeygol tawa noon hay ɗerewol gotol sukkani hen woni hay facture goto sukkani hen e si noon wot koppareje ɗe ganduɗa de hay goto andaɗo ɗe keedi noon tigui jayde ɓisdiri hen Mabouba Diagne et LBA épinglé par la cour des comptes hina wayno wuuro gogo ganduɗa kam go yurnoto koppareje lesdi ndi de wiyetego cour des comptes de jorɓi honduko o joguiɗo jagorgal ndema gaynaka e ko yowti ko e hen woni Mabouba Diagne kame wuuro wiyetego LBA non tigui jayde nde windir ɗum ina wayno tigui tigui de e nino ɗum fotno yurnore koppareje ɗe natnaɗe hen de wot ko ngakki hen ko heewi e wiide jayde témoin quotidien jayde le critique de kam ɓuuri ɗum laɓɓin boom saabu kam layi hono koppareje ɗe poti saabu wi ko plus de 2 milliards de dépenses sans justificatif hina wayno ko tolnoto e milliard uji ɗiɗi e koppareje men de ɗe jaltinama tawa noon haydara e ɗerewol sukkani hen haydara ko fama e ɗen ɗon koppareje hoɗo ɗe natna noon tigui jayde nde windiri ɗum la cour des comptes sur la gestion du matériel agricole par le ministère de l'agriculture plus de 2 milliards de dépenses sans justificatif hay siko tawi ɗen ɗon kaɓirɗe ɗe ganduɗa de heɗe potno weeɗe remoɓe e aynaɓe e ko way noon de kalisaji ɗi kam ha joni ɗi gaddi coow keerɗo sina wayno hakkude on ɗon ministère e banque agricole de kamen tigui jorɓa hondu e wiide jayde critique jayde le parlement de article e ko wiyete ko rapport o mo ganduɗa de FAO woni wuuro mango wongo e aduna de ngo ƴeewa ko ñamate e ko yowiti e ɗum ɗon de hina wayno rapport o mbo ɓe jaltini de hombo hulɓani e si noon hombo fayni saabu wi ko le monde fonce vers une crise alimentaire en cascade les signaux sont déjà là hina wayno de aduna o de ko e heege mawge ɓe payi e si noon ko e basal manggal ɓe payi noon tigui rapport o mo ganduɗa FAO yaltinimbo windir ɗum e nder jayde le parlement wi ko les cultures agricoles en danger à partir de 30 degrés Celsius hina wayno de woɗɗo guliki tolnotode e wiide on ɗon rapport de hina wayno kala ko remetede ɗum watat noon tigui jayde addiri ɗum e ɗerewol mum adanol jayde Sud Quotidien de wi ko 3e édition de la journée du dialogue national Bassirou Diomaye Faye change de format hina wayno de batu o mo ganduɗa hoorejo lesdi Sénégal hombo futtita e hewɓe ɓe ganduɗa de ko ɓiɓɓe Sénégal wonɓe ɗo tawa noon ko e jaam e jokkere en ɗam ɗum yowoti de hina wayno nino ɗum waɗratede ngol kam o keyniɗo lesdi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wot ko wahliti hen saabu ko batu jatɗo wonatno foof en tawe ngol noon e wiide jayde Sud Quotidien hina wayno goto de kam tigui Bassirou Diomaye Diakhar Faye bismoto jento ɗum layda mum ɓe mbaɗa batu mumen tawa hay goto anda koɓe layi ɓen ɗon ɗiɗo walla kamen ɓen ɗon ɗiɗo beriɓe noon tigui jayde nde ɓesdiri hen à la place du format traditionnel de la journée du dialogue national des consultations directes
directs et plus réservés auront lieu à titre exceptionnel pour l'édition 2026 wadde wayinoko e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de goto e goto noddata e ɓeɓe galaɗa kamen tigui keyni landaji politique e si noon kamen jogui galleji liggorɗi e ko wayi noon e wiide Diaynde Sud Quotidien. Diaynde enquête wi ko kewi ko o galle biyeteɗo Ageroute de hina wayno ko haare tigui uddita toon hakkude o mo galaɗa kam woni directeur général mbo Ageroute e si noon o joganiɗo ɗum kala ko yoweti e liggotoɓe woni DRH hina wayno on ɗon joguiɗo on direction des ressources humaines jorɓimo hondu directeur général mbo Ageroute wiide hombo sooda werlaji woni autoji ɗi ganduɗa de cogguɗi hiɗi tiiɗi isi noon hombo waɗa marché ji ɗi ganduɗa de e mutation ji woni baklitte ko kala ko Ageroute ji homo ɗum wattana hoore mum walla homo ɗum naɓa ɗo ganduɗa de wona toon ɗum foti naɓe ha taki Diaynde enquête vindi ko voiture marché mutation le DRH accuse guerre ouverte à l'Ageroute. Diaynde enquête ɓesdi hen le DRH accuse publiquement le directeur général Moustapha Fall de violation des textes et de dérive dans la gestion de l'agence hina wayno omo galaɗa ka woni directeur des ressources humaines mo gonɗon wuro wiyetengo Ageroute de wotko tigui e dow nguru o biyeteɗo Moustapha Fall tawa noon kam woni directeur général mbo Ageroute de wi ni no waɗata e ni no liggorta ɗum kam ɗum rewani lawol saabu tegani ɗum e saria tegani ɗum e sarɗuji ɗi ganduɗa de kam ɗi lesdi ndi tigui gam ni no gon wuro foti yahnire ha taki kam on directeur des ressources humaines de yalti foof en heɓe nana wi ko yo Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay hen isi yo Ousmane Sonko lay hen ɓe ƴeewa gonɗon wuro de ni no go liggorte e o gonɗo yeeso gonɗon wuro de ko yakkata ko hen yo ɓe guittu ɗum ɗon walla ɓe ƴeewa no ɓe baklatiri ɗum e wiide Diaynde enquête. Diaynde le républicain kam arti ko e liggey mantiniɗo teskaɗo mo ganduɗa de douane waɗimo e nder Sénégal saabu wi ko saisie de hashish à Karang la douane sénégalaise intercepte 3,5 kg de drogue hino wayno de kamen ɓen ɗon liggotoɓe e douane de toon to Karang hakkude Sénégal e Gambie de ɓe jaggi toon drogue mo ganduɗa de homo heewi saabu homo tolno e kiloji tati piccal joyi e drogue biyeteɗo hashish ɗum noon ko ganduɗa de koko waɗi fayida douane waɗi toon saabu eɗen gandi on ɗon drogue e wiide Diaynde le républicain kala ko wona yakkere mbo waɗata isi noon mbo moƴƴinta e wiide Diaynde le républicain. Diaynde la libération de artiko e kayitaji ɗi ganduɗa de hiɗi jeeye ɓeɓe ganduɗa kamen gimmoto caggal lesdi heɓe gara e nder Sénégal ɗin kayitaji noon hina wayno kayit juldu homo hen jilla woni kayite jibinande extrait de naissance e si noon carte d'identité passeport uji e ko wayi noon de ɓen immotoɓe e lesɗe le goɗɗe ɓe gara nder lesdi Sénégal de hina wayno ɗin kayitaji kam ɓe jeeyeteɗi nino guerte jeeyrete e wiide Diaynde la libération windi ko vente de documents d'état civil sénégalais à des étrangers un nouveau réseau dans le viseur de la DNLT. Diaynde ɓisdi hen ko intercepté au poste avancé de Gouloumbou Mamadou Seydou Diallo né en 1967 à Labé est devenu Mamadou Seydou Koulibaly né le 1er janvier 1982 à Goudiri hina wayno de e ɓen yeyat ɓe ɗin ɗon kayitaji de e sodat ɓeɗi de goto e moyen biyeteɗo Mamadou Seydou Diallo nangama toon to Gouloumbou tawa noon homo jibina hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeego e jeeɗiɗi toon to Labé e si noon watti inde mum ko Mamadou Seydou Koulibaly tawa noon wi ko homo jibina toon to Goudiri hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi woni 1982 ɗum noon wayinoko ɗum ɓesdat yajjin e si ɗum ɓesdat hebbinɓe ɓe ganduɗa de heɓe cooda kayitaji e nder Sénégal tawa noon koɓe hoɓɓe immiɓe e lesɗele goɗɗe te ɗum fewani e wiide Diaynde la libération. Siko en payi to coftal ɓalli hadde gasdaten roɓindo Diayndeji men hande en jurnoto point actu sport saabu Diaynde windi ko CAN U17 Maroc 2026 le Sénégal s'incline face à l'Afrique du Sud pour son entrée en lice hina wayno de e desewal sukaɓe dañɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi woni coupe d'Afrique des nations baɗatɗo toon to Maroc hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego kippu Sénégal de mbo yani e yeeso kippu Afrique du Sud ɗum noon ko e pottital mumen adanal tigui tigui Sénégal foola e wiide Diaynde point actu sport. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Diayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.